Whoa, whoa.
non golleɗe nana puɗɗo Abdou Camara e orchestre makko en beltanima dendagal nalankoɓe arɓe mbaɗi presté jeeyanoɓe e publicité ne eɓe jeeyaka hen ɓe kamɓe kala e kuuɓal hirde nde udditima e welede Allah bisimilla ma mayen gartoy hande en teddiniraɓe jamma o bismaɗen ɗumen gonɗol ɗum noon iba men jibi baba jarama Abdou Camara bandiraɓe mboɗo sikki ko ɓuuri holliri jarani kadi mbaɗa hen commentaire min mbino on e fuɗɗode golle ɗe hakkude moon e WINNDERE-TV Dieynaba Bal kañum e Oumou Siba e Oumar Doro Koumé mamin garana moon e soirée o min mbaɗa on hen ko weɗɗa jamma o noon ari haɗo haɗanno jamma o fuɗɗima o woɗɗude ko ardi foof Oumou Siba holno jiiruɗa jamma mo ganduɗa Saydou Ba waɗima soirée culturelle mo ganduɗa ko édition 2024 holno jiiruɗa garal yimɓe ngal e holno jiiruɗa rewɓe fulɓe e oɗo jamma ko noon tigui ɗum noon en beltanima Allah kono en beltanima yeɓiyankoɓe WINNDERE-TV e garɗam hen ha ɗo kadi bandiraɓe ɓe en jii machallah hande ko Pulaagu tigui rigui holliraɗo hen so jiiɗeɗo ñamtata o ganda Pulaagu rigui holliraɗo hen ɗum noon bandiraɓe musidɓe teddu min totta on rendez-vous e yewtere wonde so Allahu lamɗo jaaɓi walla mbiyen e édition goɗɗo ɗum noon eɗen mbiya Saydou Ba tan machallah hirde nde weeli waɗi fayida ɗum noon eɗen ñaago Allah nde Allah waɗanta en jaam rokka en jaam konko jogui jaam mo rokki jaam daña jaam ɗum noon Oumar Doro Koumé jaam mo weeli machallah jaam toon jaam ga jaam ɗo hakkude ɗo kono mboɗo andi Dieynaba Bal annene a yi gueɗe pattam lame ɗe ɗe ganduɗa kañum tigui woni Abdou Camara waɗi ɗum men e dow chaine o so tawino ene woodi manan ko mbatta hen commentaire holko wonat eyyi ko wiide tan machallah en beltanima fulɓe ɓe nde tawno ko pullo noddi fulɓe notima kadi en jii kadi son jii tan dariɓe ɗo henne ɓe gandon tigui Pulaagu waɗama ɗo manam ko jamma Pulaagu wonno jamma o notima inde muɗum vraiment en beltanima bandiraɓe ɓe foof kadi machallah wayi no foti wade ni kadi bandiraɓe Allah jarama on jarama so waɗi ko gantiɗe golle he min ñaguima yafuya so langguere mawde waɗi nokkuɗo wonna ɗum jomum yilno hen Dieynaba Ceerno kañum e Aissata Bocar mi wi bandiraɓe min dokkat mon rendez-vous e émission goɗɗo gaare tinguiral
Windere TV le monde en miniature le Windere TV ha yesso ko lawol